Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yaɓaɓe chaine men Polar Arab, on calminama, on jurama, on ñaganama Allah moƴƴere. aɗa wiye so tawi a suwa wadde taw abonné e chaine he ne mbaɗata abonné ngam bindanɗe amen kese garoje ɗe mbawa yettade mo ɗon e ɗon. Ko noon si tawi kajoɗo janngude arab walla defte aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñowo ɗon o. Aywa, hande garten koye jokkol hadiseje meɗen e deftere meɗen Mukhtarul Ahadis Annabawiya. ɗo wi ko ittaqillaha wala tahqiranna min alma'rufi shay'an walaw an tufriga min dalwika fi ina'il mustasqi wa an talqa akhaka wa wajhuka ilayhi munbasitun wa iyyaka wa isbal al-izari fa inna isbal al-izari min al-makhilati wa la yuhibbuha Allah wa in imru'un shatamaka wa 'ayyaraka bi amrin laysa fika wa la tu'ayyirhu bi amrin huwa fihi wa da'hu yakunu wabaluhu alayhi wa ajruhu lak wa la tasubbanna ahadan. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ittaqillaha, rento Allah, hol Allah, wala tahqiranna min alma'rufi shay'an, e hata yaw hay batte e moƴƴere. Kala fof ko ene woye moƴƴere hata yaw hen hay batte. walaw an tufriga min dalwika fi ina'il mustasqi, hay sinnani ko nde ƴettata bagal maɗa juppana hen seeɗa e gennukawel jarnotoɗo. neɗɗo ari ina ɗaɓɓita ndiyam gam yarde walla kullel ari aɗa ƴogon aɗa safanno walla aɗa ƴogonno robinet walla an andi aɗa pompanno pompe gaddoje ndiyam, hay sinno ko ɗum dokka ɗum hen ko yari, hay ɗum tan hata yaw ɗum e moƴƴere. wa an talqa akhaka wa wajhuka ilayhi munbasit, hata yaw e wadde moƴƴere hayde kawrata e bande taw yeeso ma ngo ina werti ina jalbi, ɗum tan ko ɗum gollal moƴƴal, aɗa yoɓe hen baraji. wadde noon kala fof ko ene wiye moƴƴere hata yaw hen hay batte. si tawi joguiɗa ko ndiyam maɗa aɗa safanno a yi ko sohli yarde kullel walla neɗɗo, juppana ɗum hen gam ɗum yara walla kawra e bande bertana ɗum yeeso mosana ɗum, wi ɗum tan ko ɗum moƴƴere, wadde hata yaw hay ɗum e ko fate moƴƴere. wa iyyaka wa isbal al-izari, mbiɗa rentinma noon dasde sakkare, woni ɓornaɗe comci tan hankanti mawɗeje ina dasdo hen, wi omo rentinma ɗum. sabu fa inna isbal al-izari, ay dasde sakkare woni dasde comci muɗum e leydi, min al-makhilati, ɗum jeeya ko e maw ko e mawnikinare ɗum jeeya. wala yuhibbuha Allah, ete mawnikinare kam Allah yiɗa ɗum. oyo wa in imru'un shatamaka, so tawi noon neɗɗo ƴettimama walla neɗɗo yennima, wa ayyaraka o aybinma bi amrin e hunde nde ganduɗa laysa fika, nde non hunde ala e maɗa, o wi an fala tu'ayyirhu, hoto aybinirmo bi amrin e fiyako mo ganduɗa huwa fihi, ina woni e nder makko. manam so tawi neɗɗo ari ina haale ma ko boni, ina ƴettoma ina yennuma, ina aybinirma e sifaji ɗi ganduɗa ɗi sifaji ni an a sifaraki ɗum, o wi an hay sinno aɗa andi sifaji boni ɗi o sifori, hata aybinirmo ɗin ɗon sifaji. wa da'hu, ya ɗaccumo, yakunu wabaluhu alayhi, bone makko rutto e dow makko, wa ajruhu laka, baraji makko godanma. wala tasubbanna, an noon woto ƴetto ahadan hay goto. nelaɗo janginta en ɗo sallallahu alayhi wa sallam ko yafade e ɓurnade kala ko fate e jikkuji bonɗi walla sifaji cofɗi, gila e ƴettade ha e aybinde e ko nandi hen. nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi ittaqullaha wa'dilu bayna awladikum, wi ittaqullaha, kule Allah,
wa'adilu nun ɗon bayna awladikum e ɓiɓɓe mon yo on ndento Allah kulon ɗum kadi nun ɗon e ɓiɓɓe mon woni hoto ɓurde hay gooto e gonngel ngel woni fof ko handi ko foti waɗanede ko yo mbaɗon ɗum ha timma kaaddi bawal mon ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillahi nelaɗo wi en ndento firasatal mu'mini jiigol julɗo firasa waɗam ko ɗum dokkal ngal Allah hokkate woni e jiyaɓe mum ina hasis tawi kaali hunde tan hunde nde hawra e goonga tan ɗum wonira noon hiko yimɓe waaɓe noon ɓe noon ndente ɗe ɗumen fa innahu sabi kanko julɗo on ɗon yanzuru o darata ko bi nurillahi koye annore Allah ko haali ɗon ko manam koye ballal annore Allah nurɗinimo hakkilantagal makko ɓerde makko ha o wawi haalde koye noon ko wayde kono annama hadas ni arantuma o haala hunde nde ganduɗa nden ɗon hunde wona ni ina jortano ina fiɓɓano kono kanko Allah loowi ɓerde makko ngal ɗon ganda o wi ittaqi da'watal mazlumi fa innaha laysa baynaha wa bayna Allahi hijab o wi kadi ndento ɗe duwawu toñaɗo o wi fa innaha ayno duwawu toñaɗo de laysa baynaha wa bayna Allahi hijab heedo ala hakkunde duwawu toñaɗo e Allah manam ɗum firti Allah koko jaboto kala fof ko toñaɗo neɗɗo ɓurama dowde toñama neɗɗo werti juuɗe muɗum hucciti Allah ina ñaago ina duwa on ɗon duwaw ndento ɗe ɗum saabu ala fof ko heedata on ɗon duwaw hakkunde muɗum e Allah ittaqil maharima takun a'bada nnasi warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnasi wa ahsin ila jarika takun mu'minan wa ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman wala tukthiri ddahika fa inna kasrata ddahiki tumitul qalba o wi ittaqi rento almaharima karminaɗi kala fof ko harmina rento ɗum takun a'bada nnasi gona ɓurɗo wawde rewde Allah e rewoɓe e yimɓe ɓe kala warda ya wele bima qasama Allahu laka ko Allah feccanma ko ngan sa nga takun laatoɗa aghna nnasi an ɓuuri alɗude e yimɓe ɓe si neɗɗo welama ko Allah fecci ɗum ko tan maɗa yondikinare nde ganduɗa ko an ɓurata neɗɗo joguiɗo ko ɓuuri ko joguiɗa ko taw yondikinaki wa ahsin ila jarika ya moƴƴinan fewde e koddiɗo maɗa takun mu'minan gona julɗo koddiɗo maɗa ayi moƴƴere kala fof nde moƴƴere nde wawi siforade mbaɗana ɗum ɗon o gansa gona julɗo wa ahibba ya a yiɗan linnasi yimɓe ɓe ma tuhibbu hono ko jiɗanɗa li nafsika fittade ma ko kala fof ko jiɗanɗa hoorema e moƴƴere yiɗan ɗum yimɓe ɓe gansa nga takon musliman gona julɗo wala tukthiri dahika woto hebbin jaleɗe fa inna kasrata dahik ayno hebbinde jaleɗe tumitul qalba ina mayna ɓernde manam ɗo tawiɗa fof aɗana jala aɗana serkita ɗum ɗon ya rento ɗum saabu ina wara ɓernde ittaqullaha wa sallu khamsakum wa sumu shahrakum wa addu zakata amwalikum tayyibatan biha anfusukum wa ati'u dha amrikum tadkhulu jannata rabbikum wi ittaqullaha kule Allah wa sallu khamsakum juule waktuji mon joyɗi wa sumu shahrakum koore lewru mon korkandu wa addu zakata amwalikum tottire azakeji jawɗele mon tayyibatan biha anfusakum taw pittali mon ina mbela ɗum wa ati'u ɗofta ɗe dha amrikum joom fiyaku mon
tadkhulu naton jannata rabbikum aljanna jomimon weyi yo on kul Allah annabi sallallahu alaihi wasallam eten juulon julɗele mon joyi koron lewru mon korko dokkiran azikeji tawa ɓernde mon ko dokkirton azikeji ɗi ene wela ɗum aɗa andi jawdi ene waɗɗi e fittande ɗum waɗi saɗa hokkira tawa ɓernde ma nde fittanma nde ene wela ɗum ete ɗofti ɗon joom fiyakoji mon gan sak mo on naat aljanna joomi mon wati o ba amrikum ɗofte ɗe joom fiyako mon wala ko kala fo gardi ɗon so directeur mon so président mon so ceerno mon so joom galle mon ko nandi hen jinnaɓe mon wati o za amrikum tadkhulu gan saga naton jannata rabbikum aljanna joomi mon ittaqu da'watal mazlumi ndento ɗe duwawu toñaɗo fa innaha ayno duwawu toñaɗo tuhmalu alal ghamami yaqulu llahu wa izzati wa jalali la ansurannaka walaw ba'da hin wi ittaqu ndento ɗe da'watal mazlumi duwawu toñaɗo fa innaha ayno duwawu toñaɗo tuhmalu ina ronde alal ghamami e rulde yaqulu llahu Allah wona e wiide wa izzati mi wondiri mango am wa izzati mi wondiri teddugalam wa jalali mi wondiri mango am la ansurannaka mami walle firto ko mami walle tonƴamo mami yaftane kala fof ko woni hakke maɗa mami artirane walaw ba'da hin haysino noon zamanu o juuti manam ko ɓoyi ko fof andu kam mami yaftane wadde noon ɗon Allah ina nundi sabu tonƴo ina wawi nimsude e ko tonño ko artira toñanga nge walla ara yafno ko tonño ko adinde Allah wallitta on toñaɗo wala ba'da hin manam ko ɗum juuti ko fof mami yaftane wi ittaqu zulma ndento ɗe toñange fa inna zulma ay toñange zulumatun yawmal qiyamati ko ɗum niɓɓereji ñana yawmal qiyamati ay aɗa tooñi o a tooñi ngele a tooñi oya a tooñi ɓeya ɗin ɗon toñangeji ko ɗi niɓɓereji gontantuma ñana yawmal qiyamati wattaqu ndento ɗe ashuhha ko wiyete gorɗugol fa inna shuhha ayno gorɗugol ahlaka halkino man kana qablakum ɓen ardinoɓe on wa hamalahum ay gorɗugol rondinoɓe ala an safa ko haɓe ndufi dima'ahum ƴiiƴe meeje maɓɓe wastahallu ɓe dattini maharimahum ko harmuno e maɓɓe ay woni wadde boroɗo o yi ɓen worɗunoɓe addinoɓe on koɓe gorɗuno ko ɗum halkiɓe ha addiniɓe rufodirde ƴiiƴam hakkude mabɓe ɓe dattini ko ganduɗa koko harmina e mabɓe attahaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun wa man la yashkuri alqalila la yashkuri alkathira wa man la yashkuri nnasa la yashkuri llaha waljama'atu rahmatun walfurqatu azab nalaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi attahaddus ay yewtirde be ni'matillahi e nemaji Allah shukrun ande ɗum ko mantude Allah waɗinima nema hokkima jawdi hokkima cellal hokkima ɓesgu hokkima joom suudu hokkima joom galle hokkima gandal yewtirde ɗum andude ɗum ko ɗum mantude aɗan manta Allah wa tarku ha noon ay accude yewtirde ɗiɗo nemaji kofrun famide accude on ɗo nema kofrun ko ɗum keferu
wa man la yashkuril qalila fam non mo ganduɗa oɗo mantata cetta wala yashkuril kasira mantata ko heewi neɗɗo mo ganduɗa waɗni ɗum moƴƴere kono yiyani nden ɗon moƴƴere andu on ɗon hay sinno a waɗnima ko heewi ni o yiyata ɗum saabu o mantata saabu Allah nelaɗo wi kala fof mantata ko famɗi mantata ko heewi man la yashkuril qalila la yashkuril kasira tene wa man la yashkuri nnasa la yashkuri llaha kadi kala fof mo ganduɗa mantata yimɓe andu on ɗon mantata Allah wal jama'atu ay dental rahmatun ko yurmede wal furqatu ay cerudal sertude azabun ko lebte ay rendude ɓamdude fiidirde walla fawdude e fiidude ɗum ɗon ko ɗum yurmede kala fof ko yimɓe ina mbaɗa ko dente yo mbaddu ɗum e dente si yimɓe on ceerti mon fof yeehi e laawol mum andu ɗum noon ko ɗum lebta ɗum wonata التأني من الله والعجلة من الشيطان النبي صلى الله عليه وسلم أي تايد ميجاد أتى حكي هون فدي وديرد وني تايد من الله دم دي ويك الله والعجلة نون أي حنار من الشيطان دم أميك الشيطان وي اثنان لا ينظر الله إليهما يوم القيامة قاطع الرحم وجار السوء وي إن وودي يمبديد بيدو يمبديد الله دارتا بنيان يوم القيامة هن غوتو وني قاطع الرحم وانتجاو أندم الله دارتا يوم القيامة وجار السوء كديد بند الله دارتا يوم القيامة يا الله دند انهم وويتي كدي اثنان يكرههما ابن آدم يكره الموت والموت خير له من الفتنة ويكره قلة المال وقلة المال أقل للحساب وي جدد بي آدم إن أنيدم اثنان يكرههما ابن آدم يكره ابن آدم إن أني الموت مايت على فوجد مايت تين والموت مايت كنيم خير له بر مجندم من الفتنة وانت فتنة ابن آدم قد يكره قلة المال إن أني فمدود جودي تي وقلة المال أي فمدود جودي أقل للحساب كنيم إن فمدنا حسبيته وي اثنان يعجلهما الله في الدنيا البغي وعقوق الوالدين وي نودي جدد دين جدد كم الله ياجنتو e leptude joomi men gila ɗo e aduna hen gotel woni albagyu bewre neɗɗo bewa ha yejjita nema Allah watta wadde ko ganduɗa alano hen on Allah leptan ma ko gila e aduna wa uququl walidayni e aaƴaade jinnaaɓe one kañumne gaajuɗo jinnaaɓe mum Allah leptata ɗum ko gila e aduna ayo hande ɗum woni windande meɗen yo Allah dandene bewre e aaƴaade jinnaaɓe aɗa weesiwi aɗa yiiɗi janngude arab walla defte aɗa wawi jokkodirde numéro amen whatsapp peñowɗono ko noon sa yi darso waɗi fayde waɗanima nafoore aɗa wawi neldude ɗum kala mo jiɗanɗa moƴƴere ko noon ne mbasa yejjidde wadde abonné e chaîne he gam bindande amen kese garoje mbawa yettadema ayo noon mbatten si en garti jokkiren e ijtanibul kibra fa inna al abda la yazalu yatakabbaru hatta yaqula allahu taala li malaikatihi uktubu abdi hadha fil jabbarina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.